Ba ko ina wona joni duuɓi 21 walla 22 somi juumani. Oɗo aadi kadi ko aadi mo tiɗɗo en sanne ko gonga. Eɗen mbaɗoy conférence uji e nokkuji kewɗi e nder leydi Sénégal. Eɗen jaara hannde conférence uji 64 walla 65 e nder guri 34 ceertuɗe. kono nde ɗo ñalande e oɗo aadi omo tiiɗi en no sanne. Omo tiiɗi en e waɗoɓe ɓe ɓengal ngal sabu fimde mum e darde mum ko jibnede ɗo fof ma yi ha heddi kañum. ɗum ko tinnare ko fotɓe wallidede. Omo tiiɗi en e ardiɓe ɓe, omo tiiɗi en e inniraɗo o sabu ko gotal e jaggi e nder ko wona ko e dow mum woni e nder ɓamtare ɗemgal ngal. En jetti Allah noon dokkuɗo en humnude oɗo aadi. Eɗen belti kadi e ardude e sete timmuɗo taw ina tawe hen ceerno Abou Sy, eɗen tawa hen ceerno Harouna Lowel Ba, eɗen tawa hen ceerno Ousmane Makka Ly hen banggue ko gardiɗo fedde witende godal. Eɗen tawa hen ceerno Abou Gaye walla Abou Gaye tan ɓolo. Eɗen tawa hen Habbi Sow e ɓiyum. Eɗen tawa hen ceerno Basirou Sow mo ñalluɗen galle mum. Eɗen tawa hen Binta Ly interprète to Assemblée nationale e Zacharia Sow e woɗɓe ganduɗa ɓe mataw ɓen keɓani nimtude walla ɓen jejjitɗen eɓe jaafo en. Ina weeli en arde ɗo kadi tawen ɗo mawni men jinnaɗo men nehɗo en Hamidou Amadou Ly garɗo tawtorede nde ɗo yewtere ne wonde mawni men Mamadou An kañum e Aissatou Ly. En calminiɓe en juurimoɓe. Eɗen calmina kala garɗo ɗo jeese ɗo ina saɗi mum calminten ɗo en mbawa wiide ɗum seydi reftude yettode mum no famɗi e ngal ɗo dental. Eɗen kadi calmina e nder nde ɗo jonde teddiniraɓe e oɗo kikiɗo hannde hono Mamadou Yaya Ly banggue men ñaamo kañum e Aissata Talla banggue men nano. En mbiɓe ɓe jarama e koɓe jaaɓi ko notitade e nduɗo noddandu. E jeese men ɗo kadi eɗen jiiya hilifaɓe tedduɓe ina jeeya hen Abdourazak Sow, ina wonde Oumar Abbas Sow ko mawɓe aadiyankoɓe e nder kala ko ƴettaɗo ɗoyede. Eɗen mbiyaɓe wadde bisimilla. E bisimilla kadi kala jayde yanki notitiɗo e nder nduɗo noddandu bisimilla kadi kala mo ganduɗa o ɗemgal ngal ina tiiɗma. Toɓɓere men eɓe mbi ko Sénégal leydi pétrole et gaz gartam e kulhuli. Ɗiɗon kulhuli ni enen e koye men eɗen joguino ɗum e saaha nde ɓe tottata titode nde sabu en kollirinoɓe wonde nde titode wonande men ko titode abbitinde ko fate faggudu te enen ko ɓuuri hewde e gueɗe men wittoji men kewi yarude koye gueɗe ɗemgal gueɗe jayɗiyankagal gueɗe pinal toon kala ko tottoɗen toon ina jarani en poñodirede. Kono so yaltiɗon natti gueɗe faggudu tan ina waɗi jomumen. Ɗum fof e wade noon ɓe mbi tan tawde ko ɗum aadi yo en kuumno aadi o. Wadde onon heɗotoɓe tedduɓe mi salmini professeur nalla jaggoɗon min gantu ina wawi taw ko domaine mon Silla Amadou Tidiane Silla en ina wawi taw ko domaine mon. Salmini Idi Doro Diallo e dendagal hilifaɓe wonɓe ɗo fof. Jaggo noon min gantu wadde ko arde humnude aadi tan kono wona toɓɓere nde ganduɗa nde eɗen keɓidi ɗum to banggue ko ɗum namdi ko en keɓidaki ɗum. Monsieur le maire Baydy Ba eɗen mbiyamo bisimilla. Ɓe mbi ko Sénégal leydi pétrole et gaz gartam e kulhuli. Sénégal leydi pétrole et gaz tan lawimo inde leydi Sénégal nde. Sénégal leydi pétrole et gaz tan lawimo inde leydi Sénégal nde. Ina heewi noon kadi e gueɗe mbaɗe ni gueɗe ɗe ganduɗa de ko c'est des termes génériques so kalama tan yimɓe foof puttina guite walla ciiñe jeeƴu men kuccita e nder ndin ɗon kelmedi taw ko ɓuuri ko hen hewde yimɓeɓe e nder kelme mbaɗe hono noon ɓe ɓuuri wawde ko ñamminede kelmedi ndi kono noon tawa gartam mum ala hen. Monsieur le maire Baydy Ba an e délégation mam min mbima bisimilla. A jarama Seydi Ba. No mbiɗen ni gueɗe mbaɗe ni expression ngaji mbaɗe ni ko expression ngaji e kala saaha jaltoji wona faggudu ndu yalti walla yaltani. Yimɓe foof ni ciftoro dans les années 80 expression ngaji mbaɗina après barrage hankkadi yimɓe foof ciiñi ñiƴƴi tan ene payi après barrage
cikki ma taw so ñalawma o yonti ko ɗum waklitande aduniyankore waɗata te on ñalawma après barrage sa watti ɗum e pular tan woni so barrage uji pari kono noon wonno terme o e kelmeni ndin lowama natnama e nder yimɓe ɓe tan sa renaki cikkata ma taw won lawñitande aduniyankore jogori wadde caggal ɗum no jaggiranno ɗen après barrage ha joni en ganda beela koko ari walla koko yawti walla koko wona jaggiren noon le Sénégal pays pétrole et gaz so ɗum ala actere men ina wawi tajde hen joni noon namdal ngal ko holi gartam gongam hen e holkul huli gonɗi hen kono haade men nadde toon taw ina moƴƴi dartoɗen e pétrole et gaz saabu ɗe gueɗe